Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ceerno Ahmad Sambalo, Ceerno Moussa en ɓe nanɗon, Ceerno Moussa Ñang nanɗon nana Madina Tuwat, Ceerno Moussa Wañ nana ɗo Ɗaybatu, Wañ e Ñang. Kanko alhamdulillah Ceerno Moussa Wañ o daña ko ɓogge to Mauritanie. O daña ko 1918. 1918. Nde o nattata nde taw omo yaara duuɓi capanɗe joyi e jeetati. Duuɓi capanɗe joyi e jeetati. O natti ko 1976. Ngaram ko e ngurdam Ceerno Sidil Haji Muhammad Saïd radiyallahu ta'ala an. E to Madina Gounass. Ko ɗon kadi o wirna o wonno ko galle Ahmad Baylo Sy. Ahmad Baylo Sy wona Ahmad Baylo Camde, Ahmad Baylo Sy. ɗon o wonno. Alhamdulillahi rabbil alamin haala jal heɓtimo ɗon o wirna toon o jangi alqur'ana to leydi Mauritanie to Sahel o jangi kanko e Ceerno Bocar Ly fof ɓe kaldanno e Sarif ko safatore hay Ceerno Sada Diallo o jangi ko toon to safalɓe to o jangi alqur'ana alhamdulillahi rabbil alamin kanko Ceerno Moussa Wañ neɗɗo moƴƴo kañum ne kadi alano fitina neɗɗo jokkuɗo enɗam moƴƴo belɗo yewtere o yiidi e Sidil Haji Muhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu to Mbour toon o yiidi e Ceerno Haji Muhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu to Ceerno Ahmadou Baro nde Ceerno Ahmadou rutti noon en 1956 o rutti to Ceerno hankadi o yowiti e Ceerno o feri to Madina nde o feri Madina noon ko 1957 o woni ɗo galle Ceerno ɗo omo jangina o yehi kadi khidmatu omo jangina ha o wondo e Ceerno Sada Diallo toon to khidmatu alhamdulillahi rabbil alamin ni o moƴƴini almudagal makko ha Ceerno ittimo ɗon nawimo Ɗaybata o woni toon ne kadi ko duuɓi jeeɗiɗi Allah waɗi rafi o heɓtimo o nawa Madina ha o rutti toon kanko ne omo ɗacci ɓesgu ko ɗaccuno ko noon nani Ceerno Ahmadou Baro on nana to Welingara to e Ahmada Tidjani e Souleymani e Abdoul Munim e Ceerno Baro ganduɗa kañum woni ɓiɗɗo makko mawɗo o ñiiɓi hande ko ɓuri joɗade ko Welingara omo jangina alqur'ana kanko on Ceerno Baro ko alhamdulillahi rabbil alamin jangi alqur'ana ko ɗo bam makko ɗon o jangi alqur'ana ko alluwal makko gadanal o rutti kadi o yehi to Ceerno Adama to Abisam wona la ɗimmal kadi o rutti kadi to Ceerno Sada Tataɓal on sanga o yehi to bappaño makko babiraɗo makko mbiyeteɗo Ceerno Oumar Wañ mo ganduɗa honno ko Nouakchott ɗon noon o yahan kadi o jangi ɗon o iwi ɗon o yahoyi ɓokke to Ceerno Mouhamadoul Bachir o jangi toon lugha o jangi toon fiqhu ni kanko Ceerno Baro afa makko o gurdam mum e gurdam baba o ko ni ɗum woniri o yahoyi kadi to Ceerno Bocar Aboubacry Ba o jangoyi toon ne kadi hunde e nahwu seeɗa o jangi toon kadi fiqhu ko ɗum waɗi alhamdulillahi rabbil alamin kanko ne yontere fof o arano Darul Hijrati o wonde ɗon e Sharif Al Hassan gurdam makko ɗam fof ko gurdam Ceerno radiyallahu ta'ala an ko ni o lomtoriɗo Ɗaybatu hande rafi o heɓtimo o natti Ceerno Sada lomtimo toon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jaram no feewi machallah nanama kadi famama no feewi gurdam Ceerno Moussa Wañ ɗon ɗo wuro men Ɗaybo tabarakal machallah banzaɓe nani beltima no feewi en camni no Ceerno Sarif Diallo e oɗo saka kañum won ɗon khalifa wuro ngo e jettinagal wuro ngo kala kubal ha joni sen jokki yewtande Ceerno Sarif jehen Ceerno Ahmadou Ndiaye. Ceerno Ahmadou Ndiaye bisimilla moɗon. Alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin. Ceerno Ahmad Sambalo aɗa witta dey aɗa namdo dey aɗa asa dey ma taw a yiyat joni kappol ngol inchallah. Eywa joni noon Ceerno Ahmad Ndiaye lasli makko ko makama ko 1932 o daña kanko ne ko gorko moƴƴo ko almudo laɓɓinɗo laaɓɗo gonɗuɗo wonande Sidil Haji Muhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu omo yiɗimo kadi giggol keerigol mi meeɗi tawde mo ñawulen ɗon ɗo ñawulen tano ɗo
mbimomi kiiɗo lekki a ittata ɗum e sara o galle woto yande ɗo e suudu goɗɗo. O wi sadi kiiɗo ceerno meɗino darade takki jungo mum e makkiki ɓaggi jungo mum go e lekki he. ɗum waɗi kimi soppataki mbimi i kike ko juureteki. Kanko ɗon ko ni kanko ceerno Ahmad Ndiaye ko neɗɗo gorko gollowo wonduno haqiqatul amri ko ceerno Massidi e ceerno Bocar Hassan e ceerno Dawda Sy, ceerno Dawda Sy, ceerno Bocar e ceerno Massi ko ɓe o wonduno ɗon ɗo Gulumbuɗo. Kanko jogi e hoore makko o haalni kam kanko ceerno Ahmad Ndiaye o wi o yiidi e ceerno radiyallahu taala anhu jiidugol maɓɓe gadanol ko 1956 ɗum woni hitande tagol ceerno Ahmadou Baro. O wi sababu nde arde mo noon e dental he ko ceerno Moussa Niang, ceerno Moussa Niang e ceerno Moussa Jiggo, ceerno Moussa Jiggo ɓen ɗon gonanimo pom mo gandanɗa hoore ma o wawi rewde on pom ha o yetti ceerno radiyallahu taala anhu. ɓe pewnimo faade e ceerno ha o dañi toɓɓere nde o yinno dañde nde to jeeygu e to sodde fof, to jeeygu e to sodde fof. Kanko ko julajo tigi ha o woni omo wawi ɗum golle bawɗe moƴƴuɗe. ceerno on sanga ittimo ɗon nawi mo Ñawulen Tano 1963. ceerno itti ujunnaje 60 tottimo on mabla. aɗa andi noon on sanga 1963 ujunnaje 60 ɗum ko jawdi hewndi. sanga noon o udditi toon bitik nde uddi bitik o ɓe konti bitik o ɓe ƴeewi caggal hitande ɓe tawi o gañima no feewi, o gañi gañagol moƴƴol e on nokku. bitik o wuuri guurgol moƴƴol. sanga noon ɓe ɗaawi ko o gañi ko ɓe tawi fayida ɗum ina ɓurti ko hoore jawdi nde. ɗum woni noon hankadi joni hitande fof so ɓe gañima, so ɓe calculi o fecci bénéfice o tan o itta ko ɓuri doole kon ona wona ceerno makko. hitande fof ko noon o waɗata ha on kadi bitik wurtini bitigaji goɗɗi. ko ɗum waɗi kanko o woni koolaɗo ceerno, o woni nunɗanɗo ceerno e golleji makko ɗi e alhaaliji makko ɗi fofof gonɗani ɗum ceerno gila e konguɗi makko ɗi ha e golleji makko ɗi ha e alhaaliji makko keddiɗi ɗi fof. ɓe kullima fil kalimati min manan. kanko ne ceerno Ahmad Ndiaye ko noon Allah wannomo ko musidɗam no feewi, ko giɗam no feewi. ɗum waɗi kanko ɓuranno kam nawde ziyaraji ɗi to Ñawulen to. omo jogii e suka e makko noon Mouhamad Lamine e Ahmad Tidiane e Racine e Mouhamad Ali e Hamidine. waɗi noon jewtide mi ko nde yewtere noon ko 2010 16 février Ñawulen Tano. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ceerno Sarifu nanama kono kadi famama weltama tigui tigui machallah. Jonjono en jeehi gilnane toon to commune mo Lenkiring, commune Bonkonto e diwan Madinga fof en jeehi toon. ɗo joni ko Ñawlen koye diwan Tamba joni paale ko Rufisque to Dakar. laamorgo leydi Sénégal. ceerno Abdoulaye Diop.